nehgol ñaaki se enen e nder Afrique mbiyaten tan ko fewnugol njumri ɗum mbiyaten kono aduna o yeehi ha ñaaki no neɗɗo ñehirta jawdi mum ni baali e bey e nayi ko noon kadi nehirta ñaaki eyyi sabu nehgol ñaaki ngol ko ɗum waɗanma hebde gueɗe kewɗe ɓurɓe wadde fayida e njumri ndi eyyi nde wonno ko aduna o hankkadi ko ɗon yaara yimɓe ɓe hankkadi ko nehgol ñaaki wiyete wona tan yaade ene ƴeewoyamo njumri e nehgol ñaaki noon ene waɗi kadi e fannuji ɗi poɗɗa rewde pour mbawa wonde nehowo ñaaki eyyi ene waɗi ɗi ganduɗa kadi ko poɗɗa kuule kadi ɗe poɗɗa hutorade woni matériel mo poɗɗa hutorade pour wawde kadi nehde ñaaki ɗi eyyi saabu nde wonno sa nehani ñaaki ɗi a dañata njumri ndi eyyi ɗum waɗi noon wiye hankkadi ko nehgol ñaaki wawatma hokkude njumri holno ngol ɗon nehgol ñaaki no mbiɗani wonɗo poɗɗa rewde beele ene namdi heblo e holɗin laawi eyyi nehgol ñaaki ene namdi heblo no feewi nde wonno aduna mo ganduɗen o ene waɗi ko wiyete changement climatique nden sa naati e dulɗi tawata ko dulɗi ɗi ene mbaɗi leɗɗe ɗe ene mbaɗi leɗɗe piindoje e piindi leɗɗe piindoje ɗe kadi piindata ko e sahaji fof kadi e waɗa kadi ndiyam ha heewa ala kadi pollution ala haydara kono oɗo jamanu mo gonɗen sa wi aɗa neha ñaako il faut ko mbaɗa heblo il faut keblaneɗa il faut jaaha e ngoɗon heblo mbaweɗa hen heblanade heblede ha mbawa wontude nehowo ñaaki eyyi heblo ngo noon ko yaade waɗoyde ko wiyete formation heblo ngo mbawa andude hol keesuji mbawɗa hutorade sa hutorima keesuji ɗi holno mbatta ha ñaaki ɗi gara naata e keesuji he so ɗi ñaati e keesuji ɗi holno mbawɗa toppitorade ñaaki gonɗi e nder keesuji nde wonno ñaaki ene mbaɗi rafiji ene mbaɗi kullon kadi mbawa kon kadi tampinde ɗum naata hen ha mbawa hadde ɗum jooɗade naata hen kadi ha mbawa warde ɗum naata en hen kadi ha mbawa ustude doole mum an noon nde wonno ka nehowo a yiiɗo hen ko wayno njumri so tawi a toppitaki ɗum a wawata hebde ɗum donc il faut ko mbaɗana heblo ngo ganduɗa ma waw fewnude dunguere nde e dunguere nde so fewni ma waw wadde hen kone adda ñaaki ɗi so addi ñaaki ɗi ma waw toppitade ñaaki ɗi holno ɗi gurdata e nder dunguere nde toppitoɗa ha ɗi mbawa fewnude njumri ha mbawa andude hol saaha mo mbawɗa arde soñde njumri e nder ɗum hol saaha mo mbawɗa soñde njumri ina fayodini kono kadi beele ina woodi saaha mo ganduɗa ko o saaha tigui poɗɗa wadde ɗen ɗon ñoggueje ɗe kalta joni ɗe eyyi ne waɗi saaha nde wonno sen ƴeewi aduna o foof kullel foof ene waɗi ɗo yowiti ñaaku yowiti ko e ladde nde alay saago nde waɗa leɗɗe nde alay saago nde mbaɗa piindi ndi kadi leɗɗe ɗe ɗo goni ɗo kadi alay saago waɗa ndiyam joni noon enen hol saaha mo leɗɗe ɗe mbawata wadde piindi ko oɗon saaha noon an mbawata toppitade keesuji ma ha nde wonno ñaaku pour wawa dañde njumri yahata ko e piindi ƴettoyta ko ndiyam gonɗam e piindi ɗam itta kadi piindi ndi kadi pour wawde fewnude hen ko wawi wurdude ha wawa kadi ƴettude ndiyam ɗam ɗon ha wawa fewnude ɗum njumri ɗum waɗi noon alay saago an mbawa dañde ladde walla nokku mo ganduɗa ene waɗi leɗɗe piindoje kadi leɗɗe piindoje ɗe tawa kadi ko leɗɗe ɗe ganduɗa piindi ndi ɗon kadi ñaaki ɗi ene yiiɗi nde wonno wona piindi foof ñaaku yiiɗi eyyi ɗon kadi waɗa kadi leɗɗe ɗe ganduɗa waɗa kadi ndiyam wasa woɗɗude ndiyam eyyi ɗum ɗon fof ene jeeya e ɗo mbawɗa nehde ha mbawa dañde hen njumri e nder ɗum a haali nane to banggue safaruji hay ko nandi hen firti ñaaku nafoore muɗum wona tan e to banggal njumri ndi eyyi ñaaku won ganɗo goto mawɗo o wi so ñaaki natti wodde e aduna he enen gurdam men eɗen mbawi wurde ha duuɓi 4 caggal gondagal ñaaki so duuɓi 4 ɗi ɓenni noon gurdam men gurdam ɗam kamniɗam wonata kamniɗam nde wonno son ƴeewi kala ko wawi wurde yiiɗi ko yo ɓeydare yiiɗi enen yimɓe jiɗɗen ko ɓeydare sen ɗum waɗi yimɓe ene ndesdira ene waɗi debbo ene waɗi gorko ñaakune yiiɗi ko ɓeydare ñaaku ko hol noon kadi ñaaku kadi ɗo ɓeydotoɗo ko hol noon ko holɗon nde wonno leɗɗe e ndemanteri fof jiɗɗen ko yo fut
jiɗɗen ko so fuɗi yo wat piindi jiɗɗen ko so waɗi piindi yo wat ɓiɓɓe eyyi ndemanteri ndi yo moƴƴu ndemanteri ndi noon ne wonno e nder piindi he ne waɗi piindi ngori e piindi ndewi holno piindi ngori ndi tawoyta tawrisa piindi ndewi ndi ha wawa wadde ko wiyete fécondation ha wawa wondude ha wawa jibinde hen ko ganduɗa ko ɗum woni fandare men woni ɓiɓɓe leɗɗe walla woni ndemanteri ɗum ɗon noon nde wonno won gueɗe kewɗe ne mbaɗa ɗum ko wayno hendu ene waɗa ɗum ko wayno ndiyam ene waɗa ɗum ko wayno colli ene mbaɗa ɗum kono ko ɓuuri hewde teskade ko ganduɗa ɗum ɓuuri wadde fayida e ko waɗata ɗum ko ñaaki nde wonno ñaaki kañumen guuri ko gurdam communauté eyyi gurdam ɗam ganduɗa kañumen sono guura ma won sa udditi dunguel ma won taw hen fodde 60 million ñaaku e nder hen te ɗin so dawri e nder guesa ma ƴettat piindi ndewi ndi gori ndi fa e piindi ndewi ndi pour wawa wadde fécondation ɗum waɗi dulɗi men mbawi ɓeydade ɗum waɗi ndemanteri men sen ndemi kadi wawa jibinde dañen hen ko cohluɗen ko woni fandare men e ndemanteri ko donc ñaaku nafoore mum gaga enen jumde ndi nafoore mum e gurdam men ɓuuri wadde fayida ɓuuri hewde